assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccidde mon min go weddi e kala saha e Actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko Abou Ba ene jeeya hande e people aji men halifa général de Tidiane hono Serigne Babacar Sy Mansour suuti kongi situation politique leydi Sénégal o saha woɗɓe ɓe ganduɗa kadi suuti kongi mumen noon e situation politique leydi Sénégal mamin garto hen Krépin Diatta waɗama suspendre taw noon ko kaf waɗi ɗum caggal kongi ɗe o suuti mamin gartu hen e people aji goɗɗi somin jeehi to Alifal garten. tigi halifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour kanyum tigi non wadi communiqué fewni dum non ko ganduda ko woni population leydi Sénégal konko halifa général o yidi ko deejde e nder leydi Sénégal dum tigi non o non duwoni mo non ben be ganduda non ko rutibe e jomibe e sanga manifestation ngaji bannodi do e nder leydi Sénégal taw non addu ko report non élection ngaji ponnodi waddi e non lewru nduɗo konko halifa général o mo duwono ɓen yaaɓenala yurmoto yaafa kono duwonima kadi famille mabɓe konko halifa général o ha joni ko gimmo ko non mo waɗa noon encouragé président de la république e situation leydi ndi kono kadi erade président ni noddato non be foti yewtidde be jewtide be mbada dialogue e deejde non ne tawno ko deejde yida e nder leydi Sénégal konko non khalifa o yidi ko deejde bang yo bang e population kadi e politicien wudi e dennangal non be ganduda non dum ne wadi be concerne kala e kubal ne ha joni e kongi non khalifa général de Tidiane mo ganduda ko jam tigi o eri e nder leydi Sénégal konko non hollide mako wondi non haalnimo ko citoyen leydi Sénégal kono kadi ko woni caggal makko kadi ne heewi ɗum saabi tigi o haali e ɗin kongi heewɓe e nder leydi Sénégal jonni ɗum ne tawnoɓe kolliti tigi noon ko wayni yimɓe heewɓe ne paɗi ɗum e nder leydi Sénégal ne taw noon so tawi leydi ndi jilli waaɓe no halifa général o ne poti noon suutude kongi ngam noon watte apaisé ko ganduɗa ko woni attention baɗɗo hakkunde noon ɓe ganduɗa tigi ko citoyen ji leydi Sénégal tigi ha joni e people men ɓen ɓe ganduɗa goni no président e nder leydi Sénégal hono Abdou kono non Abdou Diouf e Abdoulaye Wade kanyum tigi non mbadi communiqué non fewni dum non e population leydi Sénégal abe ero ko ganda ko woni deejre kono kadi non ne manifestation ngaji ndi non usete wala dartine eden bayi widi ha joni non be kolliti kadi mawdo lendi hono Macky Sall yo noddu ko ganda ko woni dialogue ngam non élection ngaji garatedi wala jahatedi yahe e dow jam taw ala hay goto fitina e nder leydi Sénégal tigi sen gesni ko ganda ko woni politique o jehe non naten ko ganduɗa ko woni sport yiyama non ko ganda ko woni CAF wadi suspendre non international Sénégal najo hono Krépin Diatta on mo ganduɗa non ko attaquant mo Monaco konko Krépin Diatta non waɗamo suspendre kena ton non e 4 matchs dont 2 matchs ferme e ko ganduɗa ko woni $1000 kena ton non ko ganduɗa ko woni 10 millions de francs CFA woni amande pawade dow mum holko saabi ɗum ko sanga de ganduɗa non Sénégal e ko ganduɗa ko woni Côte d'Ivoire ne joue no 8e de finale e CAN 2023 oɗo to Côte d'Ivoire Sénégal non fiɗum ko Côte d'Ivoire on non international Sénégal najo jarte do e duubi nogas e nayi nde o yaltinde non e kulusaji o hollide non ñeññere makko non feewi ha saabi tigi non konko Krépin Diatta o non haali kongi ɗi ganduɗa ko ɗum saabi o waɗa ko ganda ko woni suspendre e yeeso non ko ganda ko woni officier guinéen ƴeewide makko non vous êtes des corrompus ɗum non saabi tigi kaf waɗi non suspendre Krépin Diatta gasnirten people aji men Adji Sarr non nani ko ganduɗa ko woni kongiɗi Alioune suuti hollide tigi wonde Ousmane Sonko ma yaltu ko ɓoyata ene wayndino information hollitama wonde noon ko information jiyaji réseaux sociaux ji tawa ɗum reprendre colas wonde noon Adji Sarr yonnani ɗum ɗon ne tawno o wona ko faɗanno
ɗum wonno kamin adana mon people aji hande kala ko ngakki hen ñaguimo yafuya wona no fanarde min tottumo rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo jaam funnague hirnague rewe worgo merci beaucoup on jarama merci Aboubacry heɗennomen to caméra o bonne fin de soirée merci.